Debbo jombaaɗo e njaatigi mum. Sa ari a wonni ɗum moodi makko, ko goonga wonɗa. Mais kan on goonga ɗon, o lancay. Mais ɗo taƴi tokkotaako. Nde ñamaande ɗo, hay si tawi en yeeyi kala ko marduɗen, en waatayi. En waawata ko fes, hay en ɗeɓɓata. Jooni noon min mi miijitike haa takko pellet. Mi tawi e hinyo e hinyo. Ko wonɓe mi yahata, mi yewti, mi jonni imaamu on konngol. E ko watti e ɗum, min kam woni ɗo, mi anndaa ko honto mi hikkorta. Parce que si woni piiji goo no waɗi, metti sifaade de. Min mi aani mi maaɓude. Billahi min mi maaɓude. Mi anndaa ngal tigi, mi anndaa fus ko mi jaratta. O. Ndo. Nane de, ɓayna en ɓen koto. Ko goonga yewtata kon pellet. Si a jonni miijo, fewndo neene e baabe wuuruno. So diifa ñaagal en waɗi. Kono enen kadi min anndaano sifa ɗum ɗo hewtanaade. Parce que a jande min, sa anndi a yeeya ɗo, a heɓataa mo sa seeka. Mais hay sa yeeyre kadi koto honto ma ɓiɓɓe ko woni? Deuxièmement, kolce jeenayi. Kolce jeenayi, ɓay mi lintiima mon téléphone on, ñalorma min mi a, ko ɗi jelu e jelu. Sina tatiri. C'est que mi alaa yowolde. Enen kay wonno ɗo tawi to enen hisab ko tagi. Kono jooni mi ten goɗɗo nagge. Mi sikki waɗen noon ko baabe feƴƴi. Parce que baaben fii koy, koy cikko beyi maɓɓe ɗi lanan min ɗon fii. Mi yehi ɗum ɗon. Mais konko woni ɗon a yeeɗa beyi ɗo ni ni. Ko ngil hawji, ko ngil hawji. 1 million 200, 1 million. Beyi ɗin, ɗin ni ɗon. Ɗi ara, fayna ɗi 50, ko mi anndaa so 18 woni ɗum. Ɗin 18 ko mi wiyata ɗum nafa, mi tawi mi perte ko ɗum ɗo kadi. Aɗa kam noon nafa en hene. E min ɗum ɗo de ɓeyno en fen goto. Si min ni jiɓinal lan hare en feni nani. An ko wallahi ma ɓinila. An ko sala. Mi annda. O miijito. Wonto capayde ko yewto. Min kadi lan miijitaade, mbiɗa fa kadi ɓurɓe lan hakkille ndaaren kesti fof. Mais ɗo, no hoyi ƴakkotaako. No hoyi ƴakkotaako. Ɗum ɗo si mi inni miɗo mari solution mum, haray min on mi annda. Sérieux. An Bagum. Allah. Allah mo terke men fattitin. Yo Allah nan ndu wona ballo amen. Yo Allah ittu ko bawgal mum waɗde ko min terke Allah fattiken. Ɓayni sonjiki. Miɗo yiɗi nokka ɗo. Miɗo owa, ono wata accade ɗo, accude hawde. Ko ya nokku ɗo, mi nokka ɗo, miña ara nokka, koto an kadi ara nokka. Hakuna, ko wonda wiɗo to. Hey, ko woni jokkuɗa to? Ñama ko sulli, min ña ɗo ittude ñama kullo, ka. Awa. Tijjan. Tijjan yo. Goonga welama. Ene. Min hay sa jalani. Goonga no welama. Goonga no welama. Ndi ñiiɗo suka poso ñeddin ndin ɗo. A wawde fuu. Kono a memata. Na ɗum ɗo fof ko fii ñama kuuje ɗen noon weeti. Min ña ñamta ndi ñi Tijjan. Fii on ɗum. Ko laaɓi jo layni ma jokko metti a jaɓani. Tijjan. Ndi ñiiɗo a ñamata. Faami. Ɓay kingan ɗum ko mi wiima ya gollo ko mi wiɗa lan. An a yekkito goɗɗo ɗaɓɓoy jawdere defi ndi ñiiri. An a yekkito goɗɗo ye weɗ wiira ɗitta. Ari joni min defi ndi ñiiri. Allah walli a wi an ka posto. An a gollata. A faami. An ka ɓiɗɗo baaba ma o. Amin ka ko ɓiɗɗo ni min jaara e baaba am boora ñamata ndi ni. Sa faala ñamgo, so ɗum. O wonɗo ɗaɓɓude, o mo wonɗa wiide no yaade yango adda. Ko on ɗum, ko metti on ɗum. Ko metti on ɗum o. Accu mi landa. Na accu mi lando ma. Ko anda o, min mi sokkaji. Yende. Mi ñama ni min ka rere ñama. Ñama da. Ko hooli kana hooli ɓuri. Ko ñiiri baba. Mi wiya ñama. Mi na ñiiri baba ni de. Ko metti on ɗum wa. Mi wona ñiiri baba. Faami. Ko metti on ɗum wa. Baba o gonno ko lo, ko tan ko lo ñama. Koto ma ko metti on ɗum wa. Koto e ɗi faydi ɗo. Darke. Feeri ma joni ba. Si a memi mo no hane ano ñama. Min, onon kadi si an a hooli hoore ma. Si an ñiiri ndin. A to yiri ni ma ko metti on ɗum wa. Ya jaɓay ko annan. A jo mema ma wowlu ha o mema ma. Si o mema ha o Tijjan haray mi anda. Tijjana. Tijjan hooli, mi hollay Tijjan na hooli ɓuri mo. Miɗo walla. Si a hooli. Ko anndi koto mo. Si a fattini hoore ma, a fattete e nder galle ɗe. Min, si a fattini ma, nanda golle. Na piyanji baaba an ɗo woni waɗinde business. A hersata haye. Ko mi townu ma. Townugo finna baabam baaba. Si baaba heɓi, si nene ma heɓi, heɓi, ñaamataani. Min no totti mo hannde. Tijjana feeti. Tijjana feeti. Jaaja, accutu mo. Tijjana feeti. Jaaja, accutu mo. Fiya wayta ɗum. Jaaja. Tijjana feeti. Koto accutu mo, koto. Koto accutu jaaja. Baabe. Koto accutu mo. Ay, woni mi yanga. Hey, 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 hey. Koto accutu mo. Hey, hey. Tijjan hoolike. Tijjan a hoolike. Accitee mo. Accitee mo ko hooli golle waɗi. Accitee, accutu. Accutu, a wona ngo. Dari, dari, dari. A heɓi ñiiri ko ñaamaton ko dari. A heɓi ñiiri ko ñaamaton. Acca fiya. O ɓe ñiiri ko hooli. Wala selde. Aga hombo. Hi? Kala na galle. Acci fiya. Dari, he. Accita fiya. Kanko hombo. Dari, he. Ama yidam. He, manda, he. Accita. Accita. Dari. Dari, baba. E sey ɓure yolde ko. Yo hooli. Yo hooli. Ko kanko ba. Hey. Hey, kam, kam, ngare. Hey, ngare. Hey, merci beaucoup. Hey. Accita. Mi wala. Dari. Memo. Wani wani ma dun. Memo. Wani ma dun. Dari, ay, dun ni he. Accita dole. Ay, dun ni he. La ilaha. Aw hannde mi yalay tugara yaga naga. Hey. Fanke. An yo na ngore. Na min gore happolan. O ko min yira wanne. Ayi ko feƴƴi kon fof ka. Hi? Ni ko feƴƴi kon. Ayi ko feƴƴi kon fof ka. O inni mi ala fami na yo gol. O tuubi Allah harani. Wo gollata. Kila baabe ngam mi wali maayi. O koto amin janguto. Ɓe 19 koto amin. Mi kiti ɗum ɗon. Kanko o ɓiɗɗo gorko. Mo nder ɗo de gollata fus. Jooni noon anndi ko mi faala. Mi kiti ɗum ɗon. Anndi ko mi faala. Ii, ko mi yango ñaama. Anndi. Ko fenaande makko. Anndi ko mi faala. Ko ko waɗɗo ni. Naw haddi ko kiloti o ɓorni. Hi? Ko ɓe o jogo ɓawde wonde ta ferte mo, o yaha. Min ko min ta. Mi sukoya Tijjan ha o ñola. Mi sukoya Tijjan ha o ñola. Ma e bandira ma. Kate ɗo war don ɗo fiñir nen. Koto mo ngala ɗo. Tar pay kono. On fo on foti hakki. Subhanallah, acci nani. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. E jam. Yettoɓe Allah. Jam, jam. Ay, alhamdulillah. Tawti yawan Allah subhanahu wa ta'ala nani. Onon le baɗɗo ɗo fotti. Alhamdulillah. Cellal ngal no ɓeydaade seeɗa. Ah, tawti yawan Allah nani. Alhamdulillah nani. Yo, hade jini seeɗa. Alhamdulillah. Ay, yettoɗo. Hari ñammi faalano yo yiidu moƴƴa noon. Naam. Kono ɓay Allah waɗi en fotti ɗo. Naam. Faala en yewtu ɗo. Naam. Ko jam mo naatana. Awa, Allah waɗan en jam. Ko fii ɓiɗɗo Alhaji Muniru on ɗo ga. Naam, naam. Ɗo. Naam. Naam, hombo e makko? Jano ka to soko? Jano, na to soko. Ila. Wala ila tigi. Naam, naam. Paykun kun hannde no woodi haala. Haala ko Boko Ba. Naam. Paykun Boko Ba. Naam, naam. Ɗon anndi hanki ni goɗɗo arii ɗon fii ñamaande. Naam. Kono ɓay naa mi ɗaynu on, Ñamaande ɗon min haaldi. No ɗuuɗi haa feƴƴi. Kono paykun kun no haalirani non oya.